Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mone ruɓɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka fof amin dañi weltare huccide e moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan goto fof salminama e inde kono kadi manama e yettore serenɓe men jejjitaka e lawol gotol goto fof salminama kadi juurama ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde e banum gorko sehil mum Amadou Moussa an bisimilla ma banimba Aissata Ndiaye jaam walema mbal ko jam wali ɗo mbalɗa no robo ma wadde yodde merci beaucoup biraka mbiɗa wondi hen noon mbiyata tan haala ka gasa wi mbeɗa wondi hen mbi jiɗɗa mi wiya non mi wiyata noon noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on bismama kadi e yewtere men walla mbiyene roɓindu men jayndeji hono no gadoɗen wadde kala subaka so salminde on e weltanade on onon wonɓe e nder ha e bowal leydi Sénégal ɗum ɗon noon Aissata ko wideɓe tan bisimilla eɗen beltanoɓe kadi eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude hande e jayndeji men Aissata Ndiaye eko jayde ɗi ɓuuri artude koko yewti ko e dawrugol mbiyen ceeragu hakkude Moustapha Diakhaté ene wonde landa APR ko noon kadi ene tawe hen gueɗe ñawoje ko wayno ñawore wargo Fatoumata Mactar Ndiaye nden ɗon ñawore yani hanki ko noon kadi ne tawe hen gueɗe Guy Marius Sagna ɗum ɗon kala ene tawe hen kadi coftal balli foof ma en kumpir ɗum non tigui wadde ko quotidien le quotidien uddita damal ko nden ɗon jayni gudditirten e oɗo subaka hande Moustapha Diakhaté e landa APR gasi ha laaɓi ko noon tigui jayde wiiri e oɗo subaka hande ɗum ɗon noon ene wayno o rewra tan ko konngudi kono kadi e wadde gueɗe ɗe ganduɗa ɗe gona tigui jamiraɗe e nder landa Alliance pour la République kanko Moustapha Diakhaté noon caggal kay nde o itta e on ɗon landa mbiyen o suuti konngudi so wiide makko ene wayno ɗin ɗon konngudi kay ko konngudi ɗi ganduɗa ɗi tan ɗi o nanguiri ko kecce ɗum ɗon noon ko ɓuuri hen ko yaaji ne tawe e hello joyyi e jayde witende quotidien le quotidien kono ɗum ko ñawore Fatoumata Mactar Ndiaye nden ɗon ñawore kay mbiyen wargo makko tigui yani hanki Samba Sow ne wayno taƴanama e kaso kaddi gurdam mum toon kadi ne tawe e hello tati e jayde witende quotidien le quotidien jayde l'observateur jayde groupe Futurs Médias ari ko yewti ko e dawrugol ha joni APR ne wayno kañum tan fawi ko yewti ko e kuule e mbiyen emo ganduɗa kay ko darnoɗo walla jiɗɗo darnude ko yewti ko e eɓɓore muɗum witende manko taxaw sunu APR on woni Moustapha Diakhaté ɗum ɗon noon jayde ne arta hol kay nder manam holko suuɗi e ko yewti ko e guittogol on ɗon biteɗo Moustapha Diakhaté e ndewi tan wonde ko coup de téléphone manam ko noddandu Macky Sall toon to Londres kañum caggal nde noddi tan ko hojomaji dabɓi pawi hen caggal muɗum goomu tambin kala ko yewti ko e needi e nder landa APR saabi noon hawo itta kanko biteɗo Moustapha Diakhaté kono ɗum ko ina tawe hen goɗɗum ko yewti ko e losko omo ganduɗa ko binoɗo ko kay wujja hono Coumba Kane toon to Kër Mbaye Fall jande noon wiyeno wayno ko section de recherche kañum tan woni koninkoɓe walla mbiyen loskoɓe kepti téléphone ngaji makko kanko Coumba Kane kono kadi oɗo saaha o yiyaka ko noonne kadi joom galle makko enquête ha joni arti koye Moustapha Diakhaté tigui ko ɗum ɓuuri tengtude ha hande e nder jayndeji meɗen Moustapha Diakhaté ɗum ɗon noon o arti tan caggal nde o itta e nder landa APR e wiide makko tan ko ɗum farce manam tan ko konngudi ganduɗa ɗi o jagguiri ko kecce walla mbiyen ko caahan Moustapha Diakhaté natti wonde e hono mbiyen tergal e nder landa Alliance pour la République ɗum ɗon noon ko caggal tan nde o holliti hen konngudi kewɗi so wiide wonde mo darnu e ɓoore walla mbiyen goomu e nder on ɗon landa APR kono ɗum ko noon kanko Moustapha Diakhaté o hokki ɓiɓɓe leydi ndi aadi alkamisa janggo gam tigui ɓayyinde ko yetti koye gonɗon goomu ngo o wino e wiide makko noon oɗo saaha kay omo tan dari manam o himo heddi ɗo wonno so kay ha joni darnude nden eɓɓore witende manko taxaw sunu APR Le Soleil ha joni ari koye budget jayde gendire nde ene wayno wayli sawru mbaggu nde ari koye exercice manam tan coprede ganduɗa kay wotanoma e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi mayde nde ɗum noon ko budget mo ganduɗa e wiide Abdoulaye Daouda Diallo e nder temedere kala capanɗe jeenayyi e jeetati ɗum noon kay woni ko hutora manam kay naftorama tigui ko yewti nden hitande o holti noon wonde fandare e nde hitande 2020 hitande gonɗen nde ko kay wadde e nder temedere kala manam temedere e nder temedere kanko Abdoulaye Daouda Diallo noon e wiide makko so tawi noon laamu ina golloro ndeɗo golle ina wayno witaki hono ha joni ngalu muɗum koko gasi manam to banggue suudu moftirndu koppereji ndu konngol makko jaaƴi ina tawe e hello jeetati e jayde ande hono Le Soleil las ha joni ko way noon wi koye on ɗon fannu arti ɗum ɗon ko waylo ko wiyete ko ha joni golle walla mbiyen gonka ha joni budget leydi men Sénégal holtam noon wonde tan ko Abdoulaye Daouda Diallo ɓayini walla mbiyen darni eɓɓorde nde ganduɗa nde ko budget programme ɗum ɗon noon ko kopperede ganduɗa tan ina jogui tigui ɗo joppa saabi noon jayde nde wi ko laamu
laamu ngu wayli jabbal e ko yutti e on ɗon fannu. Vox Populi jaynden ɗon ina wayno arti koye scandale manam tan ko guedde ganduɗa de kay koko dillini ha joni nokku biyeteɗo Touba Boul walla Touba Mboul ɗum ɗon noon ko maire mo ganduɗa kay no jayde wiri tatima tigui e taxe uji rural ɗum ɗon noon jayde ne arta hol kay to ɗum ummiri ko caggal kay mbiyen losko ganduɗa ngo ko sous préfet on ɗon diwan waɗi tigui ɗum ko caggal ndeɓe keeɓi ko yitti koye gullitali caggal mbiyen ko tolni e capantati e tati tawi ko ardiɓe guure e on ɗon commune tawi noon ko commune mo ganduɗa o kay ko commune jibinande hono khalife général de Mouride kono ɗum ko noon kanko Mansour Niang hollitama wonde tan o hepti tigui wellitare kanko e joyo walla mbiyen e woɗɓe ganduɗa ɓe o tumda e on ɗon fannu ɗum ko caggal hono o waktuji timmuɗi ɗi o kay loskono e on ɗon fannu ɗum ɗon noon kamɓe wonno kala oɗo saaha kay ɓe tuuma ko mabde koppareje tolniɗe e million ngaji 5 e kalis meɗen CFA. jayde Dakar Times nden ɗon ha joni arti ko e million ngaji kono ɗo jogoro wonde ko milliard uji ko contrat pétrolier hakkude tawi noon ko gam ɓamtude ko yiti ko e guesa pétrole noddirte ka Sangomar saabi noon ha laamu leydi men Sénégal ina wayno tan resdi eɓɓoje kewɗe tawi noon ko projet walla mbiyen ha joni société biteɗo Woodside Energy mo ganduɗa ko société kay basiɗo gonɗo toon to nokku biteɗo Australie holtama noon wonde ko tolni e million hana mbiyen nayyi piccal ɗiɗi milliard e haalis meɗen CFA Aissata so tawi aɗa haalɗi milliard uji alay saago ɗemgal tato noon tigui coftal balli stade tigui e garaten ko e éliminatoire walla mbiyen ɗaftodiral coupe du monde Qatar 2022 ɗum ɗon noon ko hanki tigui waɗa toon to Égypte barotedogal leydi men Sénégal gandi kay ko tiimi e oɗo saaha ko adi dawal ɗimmal ngal ɗum ɗon noon hollitama wonde tan ko baroɗɗe kay jalti no hannirta ni manam tan ko yidde wiide on ɗon poule moɓe tawete ina kay juwo manam ina saɓori ene wiiri kono ɗum ko noon kamɓe barotedogal leydi men Sénégal maɓe kiwodir e Congo Brazzaville namimbi caggal muɗum ko dowla Togo jande noon wi tan ko gardiɗo kay e classement Afrique woni gonɗo e gardi ngu ma kay hewodir e tolnire e tolno nogas ko noon kadi caggal muɗum e tolno nogas e jeenayyi ha tolno capantati e nayyi Sénégal noon ina wayno tan jande wi ko maɓe tengtina e ko yiwti ko e mbawka maɓɓe Claude Roy noddirteɗo sorcier blanche walla mbiyen sorcier blanc a tawi ko entraîneur mbo Togo holliti wonde ko Sénégal kam woni favori e oɗo poule ko noon kadi maître Augustin Senghor jaaɓi doli hono ɗin noon ko guuɗi so wiide wonde Sénégal kay ina foti e jabde on ɗon fannu saabu aɓe poti ha joni mbiyen wonde favori saabu wonde ɓe classe gadiɗo e nder classement Afrique Aissata Ndiaye ɗo woni ko ɓurno tengtude rewɓe men jayde ɗon tiga Amadou Claude Leroy aɗa andi ina andi Sénégal no fewi taw ɗo joguinomo équipe o hayso wona joni poule o hande ko mbawɗa wiide min hen ko poule mo ganduɗa noɓe mbini ko poule jouable c'est à dire ko poule mo ganduɗa ina saɓori saabu sa daari won potiri goɗɗe nan to en timani hen kono ene woodi potiri hakkude Cameroun e Côte d'Ivoire tawi kañumen ndendi poule goto no e waade foof ko équipe aji ɗi ganduɗa hen goto kam jogorani yiide mondial so tawi ko Cameroun 11 muɗum participation ne wawi wasde yaade so tawi so tawi Côte d'Ivoire ne wawi wasde yaade ko yitti 4 muɗum participation to banggue mondial donc firti ko poule mo ganduɗa o ina saɓori vraiment ko jouable ene saɓori wonande leydi Sénégal heddi tan koɓe tinno kamɓene wadde Amadou gareten koye eɓɓore wonde woni tan banggal fait divers men walla mbiyen gueɗe rendo noon Amadou hande woni ko ganda ina hawni ko tan mo ganduɗa ite ko dognowo clando ɗo ɗo ganda woni hakkude Yeumbeul e Parcelles Assainies mo Keur Massar ɗum ɗon noon kanko o ɗo waji mo ganda amo notoroyi inde Abdou Aziz Diakhaté o heewi tan ko so tawi rewɓe naate clando makko o waɗa ɗum sûreté o nawa o yanay dow mumen kono kadi o tetta kala ko ganda ina aɓe joguino ɗum ko ɓuuri hen musde ko noon woni guel ɗo cukalel ganduɗa yete watta ko terminal nde o wi tan amo heɓa guel o laataki ɗum noon Amadou hutori ko paaka tan o waɗe nder maggel ha ɗum tan addi caɗele ɗum ɗon noon saabi tan omo ganda woni maître Ciré Clédor Ly o wi ko nde o yi ɗeɗo gueɗe nde kanko Amadou ɓerde makko koko gasi hawo wi ma o darono cukalel nguel no hannirta ni ɗum saabi noon o wiide tan yo waaji o soke hagge ko tolni e duuɓi sappo kono kadi ƴetta tan ko foti million ngaji 50 totta ɗum cukalel nguel Aissata ko hunde ganduɗa kala nanɗo ɗum ene wawi ɓandu muɗum mooƴa c'est à dire
ko hunde ganduɗa vraiment wona hunde yonde surtout no sahande lirmi article o nde min hooram mi joguima caɗele seeɗa c'est à dire haalde ko wayni par ce que ko hunde kalka sikkano dal hande nana ina tawe hande e nder leydi ndi walla e nder wuuro ngo donc ko hunde en mbawa ɗum qualifié mais kam oɗon neɗɗo mo ganduɗa ko chauffeur clando eɗen mbawi wiide wona ngol woni lawol gadnol komo waɗani o waɗi ni ko jutde lirmi article o mi tawi ko laabi limtinɗi o waɗni hen sukaɓe rewɓe jomum daroto wi ko chauffeur clando en jogui auto muɗum mo ganduɗa ko hen nandi jolna yimɓe waɗa contourné rewɗo rewetake rewno kuuji ganduɗa ɗi ko jewɗi e on saaha udda baafe muɗum waɗa ko weela ko ɓuuri hen ko musde e ngol ɗo keptogol oɗo suka debbo ko wadde muɗum labɓe ɓe ganduɗa ɓe waɗi koye terɗe muɗum labɓe ha bonni ɗum vraiment ko hunde ganduɗa nde laamu walla mbiyen ñawore leydi men ne foti fawde hen kuule goɗɗe hayso tawi kam en jii ko ɓoyani ko eɗen jonna ɗum ko yewti e fannuji baɗi ni laamu ngu ɓeydi hen walla assemblée nationale wooti hen ko heewi gam kala baɗɗo ni hen gueɗe baɗi ni to banggue yande e sukaɓe rewɓe ha e rewɓe kadi aussi jomum ene fawi kuule musɗe kadi mi weltanima omo ganduɗa ko maître Clédor Ciré Ly mo ganduɗa yiiɗum tan e on tuma ɓami pellital so wiide wonde darnoguel cukalel saabu eɗen gandi kawñe baɗi ni ne keewi Aissata jomum ne wawi dañde honɗe caɗele ronka dañde tawi ko mbiyata ko ala jungo ala kadi copreje wawde ƴewde avocat pour darno ɗum donc oɗo volontaire ya ngal ɗo pellital ngal ganduɗa maître oɗo waɗi ɗum vraiment ko hunde yonu ɗum no fewi aɗa andi ndewo naggade tawi ko Amadou plainte uji 9 nawama toon to ganduɗa woni to police to ɓe tawi toon te foof ko rewɓe gaddi ɗum won hen mo ganduɗa ete Amadou nde ganduɗa tan o yani dow mum o heeli kadi ɗum ko ganduɗa woni koyngal muɗum o hepti kala ko ganduɗa on ni joguino ɗum o tettu plainte uji kewɗi tawama toon to ganduɗa woni to police to ɗum noon Amadou woni ko ganduɗa ina hamni hande ni muusi ko ƴettude ko wayno laaɓi Amadou waɗa ɗum e nder neɗɗo aɗa andi ɗum ɗon ko on ne wawi hirsude neɗɗo ɗum ɗon woni ko ganduɗa hande mataw ma woyɓe ganduɗa goni juge uji mbattu hen haqqille goppitay ɗum ko way noon haqqille ha waaɓe ni mbasa yawde kadi yaltude boowal ina duttito e gueɗe ɓaade ni saabu waaɓe ni cellani Amadou haade hebde koye mumen tan ma wona ƴewde debbo e muuseki muɗum ɓe mbawa hebde koye mabɓe waaɓe ni ɓe mbaɗani mérito ni wonde boowal surtout ha tenti kadi jomum wonde ko woni chauffeur mo ganduɗa ko dognowo te kadi tawi fandare nde wona dañde copreje fandare nde ko wadde ciblé manam jopade rewɓe ganduɗa ɓe ko sukaɓe e waaɓe noon ene waɗa gueɗe muɗum kantoriɗe surtout gueɗe ɗiɗi ha gueɗe nayyi ene pawa ha gueɗe tati ene pawe dow makko gogo wondemo baɗowo ɗe gueɗe kantoriɗe wona go wona ɗiɗi kadi jogade mo jogitade ganduɗa tawi alda e aussi e yamirore ha tendi kadi yande kadi e cukalon kon ganduɗa kon ko cukalon janggo won vraiment kawuji kadi baɗɗi similaire ene teska no fewi e nder leydi ndi donc noon ko yo Allah faaɓo tan mbiyeten noon tigui Amadou ni hulɓini saaha jiiyaɓe ganduɗa yete waɗa heptini ɗumen won gueɗe ganduɗa moƴƴani jogo taxi walla clando ɓeɗon so jolni neɗɗo ko Allah tan andi te waɓe no amen natat jollate e nder clando walla taxi gonay jogo téléphone uji mumen gonay wiide gaddoynomi ko naggam walla mbeɗe jogui ɗo naggam e koppareje voilà aɗa sakta sirluji ma kala ko joguinoɗa tawa mo jaaduɗa o kañum ne wona neɗɗo pewɗo kala ko joguinoɗa a tetta ɗum ne yen goppit hen haqqillaji no fewi saabu boneji kewɗi yanata koye rewɓe yen ndento saabu doole debbo hewani Amadou ɗum wonno komin gaddanomon e banggal Roɓindu Diayndeeli ko wiide on tan Allah jarama on jarama e kettogol e jebgol kadi no mbaɗi toon commenté ni ko Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa Anday Fatou Basali hedanno ene banggal caméra o ha gongol sallahu lamɗo jaaɓi